Sun yejjidde wadde abonné mbele kala ko yalti kebon tawi hay mbuɗon joɓani hatteren fuuta lillah haalpulaar en mbiye nda miiɗa miiɗa tawna Allah rokkuma tawat wona Allah rokkuma ko Allah rokki on ko ko Allah rokki on ko ko Allah rokki on ko o wi ko Allah rokki on ko ko Allah rokki on ko ko Allah rokki on ko Allah rokki on ko ko Allah rokki on ko ɗum aduna fof no seedi ɗum aduna o fofo ina seedi ɗum on mbawa eɓɓude hay hunde ko ɗum sowona to nder to on mbawa eɓɓude hay hunde so wona to nder to wonde to nder to en jetti Allah nan sallallahu en jetti Allah e nelaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama ceerno radiallahu taala an ceerno radiallahu taala anhu allahu akbar allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamina Allah rokkimo ko ceerno ko Allah rokkimo ko to Allah to Allah e to nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama radiallahu taala e to Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu rewni seeɗan makko ɓe o rewni ɗum e seeramɓe makko ɓe haa yettimo ala fof kumpaɗum ɗum ala fof kumpaaɗo ɗum e aduna he fof e aduna he fof aduna fof ala kumpaɗum aduna o fofo ala kumpaaɗo ɗum onon ɓe waɗi e nder makko ɓe o yaltini e nder makko ɓe onon ɓe o waɗi e nder makko o yaltini e nder makko ɓe holko mbawɗon hen holko mbawɗon heen holko mbawɗon heen holko mbawɗon heen sona yettude Allah so wona yettude Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama aduna noon kono jiiɗa wayni ko ni wayi sikki sakkaji ne keewi hen aduna noon kono jiiɗa wayni ko noon wayi sikki sakkaaji ina keewi heen ɗum waɗi o renti ɗum kisa ɗum waɗi o reentini ɗum kisa inna ba'da dhanni ya ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adhanni inna ba'da dhanni ithmun fala tajassasu wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم الحمد لله رب العالمين julɗo hayo yiɗalla hula Allah dararat sadarana lima katabat Sun yejjidde wadde abonné mbele kala ko yalti kebon tawi hay mbuɗon joɓani hatteren fuuta lillahi ha